On jabbata amen to ɗum koy min ɗo karani o bâtiment karani to beela am fof yetto ha non pour a yiiɓe jabbaki amen wona ɗum kalanmami tan mbiya yen gar mi jabbata baba wona a yimmina a jabbaki amen hay goto jabbaki amen ni garduɗon bago suddi nan galle min gandi tan komin mbawi ardude ko jam nani kam wona oɗon ceeɗu alhamdulillah machallah jam tanni bago suddi fof wawa ardude aɗa yasiningol iyo dañi hoɓɓe de hoɓɓe mom gani hoɓɓe mom gani am sonno koɗo are galle o hay goto jabbaki amen hay ley darde noon wona noon ɓeɓirta hay ɓurɗinanta o kadi aɗa yebbi quoi aɗa yebbi korko sa wari sesde ma andu baɗa ande baba mi reeji koy baba mawɗum ni an aɗa jeeƴi koy min harmi ala harmani kay kono ko weltare tan gondumi waɗani weltare gonduɗa yo weltare moƴƴere kay nde ɓoyno suuloy kesum dañi wala ko kalami babo yam ene moƴƴi de weltademo de ne moƴƴi no wayi réunion mono gasi walla réunion i réunion mbaɗan noon aɗa majji réunion mbaɗan noon woni réunion kam ƴeso ala gayni réunion kagade kurtiɗɗo o desaɗo gasi gasi eyyi joni noon o nandiri ko koto ko kurtoɗo gongol hay fombi ñi wona mbaɗa réunion wi ko yo hoot ko koto eyyi ɗum gay nene baba somi dañi ɗum ala fof kalami haram koto nenam tini kam nenam tini wona guiƴe de ala min kam wona gueƴe baboy anani ko ɗum woni weltade ma ara ɗo tan komi beltiɗo e ɗum holko beltiɗa joni ala neɗɗo kay a ƴami neɗɗo a humini ɗum kay no ɗum galle moɗon kono kadi an ya hum ya hurtu c'est la première fois baba est ce que ɗum ne kala ko hawni yonti weeɓat a kala ko yonti Eyyi. weeɓat ko joni yonti ala joni omoni ya baba holko woni hen ɗum yonta hen kala ko yonti weeɓat ɗum no yonta hen ɗum mera woddini aduna he kanko ko fuɗɗi Ablaye ƴam ƴam kumana kurtoɗa ƴam kuma kurtoɗa non jojin way jojin on mbiyani min bisimilla on mbiyade bisimilla e joni bisimilla moom anani ɓe mbi min e bisimilla yam yar galle ko galle mon bisimilla moom bisimilla kay dimi yimɓe yaltude joni noon hoto goran o bâtiment o yo wiye o bâtiment o anda taw an koni tan natata to jiɗɗa fof ɓe jiɗɗa mabɓe ko gandin to paɗa kay ɓennu nder sal to to jiɗɗa fof jooɗo ar jooɗo ar ɓennu holko ɓen jiɗɗa wonde ay ko waddata ko mbeɗa andi ɗum waddata koye ruttade gallaɓe min nomi ruttaki gallaɓe an kadi kay ka garɗo an kam bisimilla ma a yimɓe jam asmi jaggarde sara ƴewaɗo jiɗɗa wonde ɗon gona ɗon pour sam yehi bisimilla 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 jo cuɓoɗa ɗo jiɗɗa wonde fof ƴewe gona ɗo jiɗɗa wonde fof gona ɗo ɗon jiɗɗa fof an kay wonɗo to ɗo jiɗɗa fof gona ɗo nani arta
bismillah ma ben artude galle bamum de hestinaki arsada ya nokko probléme hankadi ari artan yetto tan na salga ma ngayna Ya mbolam yara wala wala ya mbolam yara arna ma yara welnuma arde ba arna joni ala kak annen i annen ber seydi so arde e ar andi kon arde ko no gonirnomi to ena ko non mi defanima ko safi garasa e artan ko probléme joni ari ha yetti awa mabbo yam kam min min faddina ma on ngam de bab alhamdulillah rabbil alamin jonke min ne bawna dum ni min kalne pinmi suba so mi fotte makko tan min fof gedam guddor wallahi kalne potin pinmi yaro gueɗe ma ko guddino tan Ablaye ala ko ari ko ɓeydi uddade gueɗe ma ko guddino Ablaye jonke bab min won ko mi yiɗamo ni yero mi meeɗa tan leerde jaban ha ko ɗum yaro ko bonnanta yero sa yiɗa ɗum ala holko mbaɗanɗa yen i aya on koki mona mi yiɗa eyyi ɗum kam nana musa ɓerna gasi noon ɗo ɗo noon poɗɗa andude an ala ko mbawɗa bonnande yero an min dokki yero a yiɗa te yero heeɓi Hawwa joni an holko mbawɗa bonnandemo a ronki bonnandemo ko jiɗɗa a abbimo ɗo yero dande mayoji a abbimomo e jeereji a abbimomo e waloji a abbimomo kala ɗo jiɗɗa yiidemo a yii toon a yiiwo hatta waɗi kadi o ari waɗi ɗo e maɗa face ni guine ma e guine makko look at me joni an so tawi an a wi aɗa bonnanamo holko ɗon fof ɓeno ɓeydi rona ko yiyamo subahla o surtout so fini tan mbaɗa haɓɓa puccam ngura walla mbaɗa jawde balɗi tan hami fottamo ko tan cikom ko rakkal a mayat noon saabu yaademo galle mabɓe firtani wonde o ɗacciɗo ala yo ko so ñallo yalti yo ya nene baba min mi yiɗa tan yero te ko ɗo galle ko welanima hay ma yeren yiɗma te moɗa andi kadi an hokkima Hawwa an no ala Ablaye min jimmi ko an ya wi min wonde an won mo jiɗɗa an wonde ala mo jiɗɗa ala min a yiɗa kam a yiɗa yero hay yumma a yiɗa ɗum a yiɗa Hawwa an mi meeɗa yiide gummiɗa nder wuuro gaddorɗa ɗo guiƴe joni ɗo tan gandata an bonande ma ne woodi joni baba aɗa yiɗi mi yiɗma mi yiɗa Hawwa mi yiɗa nenam nenam kam añani ɗum kono joni ñinmi kelle ma ɗe eyyi ala caɗele baba en haaldo kelle ma ɗe aɗa ɓeyde joni yero yo yaltu galle o Hawwa heddoɗo affaire o woɗi moƴƴi seeɗa ay kangol gomi ɗo mbiɗa hokkuma ɗo aɗa haala guilnani ko dokkirma meɗa haala tan ko kadi jewtidini seeɗa kono sa fuɗɗima dépasse demi mi ñamma ɗo joni anani baba nene ñam wiimo holno mbirta aɗa ɗumɗina aɗa firta dewgal Sénégal joni baba heɗo ala min ɓira heɗo Ablaye nanguin ummu gummuɗami ɗo hen yo hoot a mberde way yoge baba fessiye mbi na ko woni ala probléme yo hoot suulumimi yo hoot umam ɗo na ane ɓaleji maɗa wayno niɓɓere lahara ni yo hoot ande fooɗa ɗo yo hoot an hen fof ande pinɗa fof ko musibaji tan jiiɗiɗa yama ya ha mayde loofingel ɗo an aɗa wayno ela saftorof a tampini min ala ko nafata ala ko gadduɗa e galle o wona liggey wona haydara ala fof mbaɗɗa ɗo Ablaye wiye ɗum ɗo de Ablaye waɗi ɗum min darde ɗum an so wona haala yero yo yal Hawwa woto resodira yero elle tan an kam ko an so wonno an wonno neɗɗo Allah de mbiɗa sikka e goto na taal janna Asimi argay Asimi mi waɗani moon présenté quoi Hawwa aɗa andi mo ni par ce que a tawi kam galle mabɓe laaɓi kewɗi on dugdi kadi ani makko nde garata are tawami galle mabɓe ɗe bon o a jattimo kadi o sinno wona no neɗɗo moƴƴo nde jattuɗamo nde o yofto bon on kaali babam haali hami ari kono jinmi famminde moon o sile o ɗum benni bingel jannane o ala hay goto komin tan dañi mi yiɗa on tooña e galle o de
de dow aussi kadi wonde do o arani do noon pour dañde yontande balɗe ɗiɗi kanko yontande makko ɗum addanimo ɗo jarani kadi a daarami ɗum addanimi ɗo donc kanko tan jeeyi yontonde nde an ñalawma o somi dañi ta so taw mi dañi ta mboɗo wawi allude mi ñalla suudu ma saɗa defa a faami so jamma ari mi hoota suudam sabu o woni cukalel a meeɗi yiide ɗum voilà a meeɗi yiide ɗum min kay mi hawa arande ko mi yiiɗa haalde ko muusma jinmi tan ko haalde ko welma e wadde balɗe ɗiɗi makko ko mbaɗaga balɗe ala ɗum a pari so taw ko yontande ɗum tampinani walla aɗa wawi wasde hay ñallude suudam to ni hay ñalando koto ñallu toon ala probléme ɓuranimi ni hay no gonirɗa ni wonir noon Voilà. min ɗum hay non mi suwa wonirde hay Ala. no gonmi koye waddema présenté tan mi anda wona woto bâtiment gonɗon mi anda holto gonanmi ɗon mbawɗa wonde fof sa yiiɗi bâtiment ɓurɗo woddude on gona toon voilà sa fini subaka ni sa yiiɗi hay salminde moto salmine wona tan aɗane galle aɗa wone jaam eyi ala probléme sa yiiɗi ni min mboɗo anduma ala min hay koɗo darami aɗa guinze yam Mi jogora saɗa darde. yiyami tan aɗa guinze hay ɗum yam mi jogora dardem Si. hay ɗum mi jogora dardem eyyi moƴƴi joni hay aɗa comcima keddinode suudam ɗi aɗa wawi yaltinde pourtant hota nattino Yaltina suudam nam jiya kam fof. ala ko an aɗa cuɓotoɗa comcima ha laaɓa jeeya ala mi naata e suudu Ala ndu problème. mbaɗa kam violé ala jogorani saɗa naata haalnami yalta mi ɓoya bawal to mi jooɗo wonako noon jiɗirɗa ala probléme min mbomo wawi gerde barmi aboli attendeur mbeɗe wawi wadde foof ala aboli probléme attendeur sali min mbeɗen nattoya mbellelo voilà aboli attendeur sali ɗum ko haala neɗɗo ne haala ɗum ndeɗe heeɗa ƴew mi yiɗma de sam ƴew mi yiɗma ƴew ko mbiɗam ko e musde ɗi sinno ko goɗɗo wonno taw si min kam sinno komin tawa noon hooti galla an mi suusa wiidem noon an woni heñere ɓeɗɗam an woni joni hokko liggo an woni ñamako am an woni kilotam an woni silibam tout min de mi jaɓi yehne sala mi woyi yaade non alay sago mi waɗam noon mi ustamo haw usto ha yi il faut mi ustamo haw usto o naywi julde julde ijab julde eɓe naam ah i haɗi ko dal ɗum woni hey gonɗo lahar hannde nani mboɗo nootoma nama wala foto hedde leegam ko jaam ko jambol kay wallahi mi an julde min de kam mi famani ɗum ɗo hande mi yiyande hande kaɗa defa ko woni hadma de komi tampuɗo hannde ma debbo battare a wawa komi tampuɗo hannde eyi e wawa defde a wawa def mi defanoɗo battare e galle he i hawwa joni no hawa yeehi eyi liggaji fof foti koyam eyi mboɗo wuppa mboɗo fitta mboɗo ƴooga mboɗo defa hannde komi poftiɗo mi defani i an min kam mi sikku hawwa ko ɓiyam kono ko an desmiɗe hawwa ala ɗo kay mataw ko an foti defde kalamami koye den nanni wonde komi tampuɗo mboɗo fofto en nanni eyyi ɗum kam wadde firti tan yomi res lembel wona ko ɗum firti mbiɗa holli han nanani ko kalɗa eyyi mbimi taade wonti an a defata a softani e en mbawa joɗirade ni tan en ñama en e nder noon kay firti tan mbiɗa ko wonde yomi res lembel ara takkoɗo so tawi defgol yonti def lembel ah hala ha joni mbiɗa mi sikki gonɗa koye hoyɗude eyi joni de yara nde yewtere kam ko an ɓuuri wonde base mayre base holdu eyi base il faut kaldeɗa seeɗa paama ko jamanu o ko woni hen wuro ngo kadi ko woni hen ko faate nawlingo wonno kalduɗa noon kono wona noon hoɗum yo holko kaali wonde a wi asini ko ñalawma jeeyi hawwa ko jamma jeeyi ala ala wona wimi sahaji ñalawma kañum ala saha sahaji ñalawma Kañum. o jeeya ñalawmaji fof de kañum saha tan ko a walani e wuro ngo mon fof jooɗo fata hunde
asimi ko balɗe ɗiɗi jeyi hawwa ko balɗe ɗiɗi jeyi jamma e ñalawma won padoɓe ha takkusan ni kono an sa juuli tisibar tan a gasni par ce que noon mbiyeɗa pour mbawa famde sa famani baba asimi balɗe ɗiɗi caggal gila ngarɗa ha joni ko suudu jombaji gonɗa on kadi uddi ti yontini uddi han kadi joni noon mon fof balɗe ɗiɗi asimi à partir de kay hande uddi janngo asimiji janngo sa juuli tisbar tan faata han kadi a joftat toon o jee ɓaawo janngo e ɓaafti gona toon noon kadi ɓaafti o ñalla ha juula tisbar san sa wiyama ya pat ha takkusan en puturu en ne wawi woode ɗo keddiɗa jejjirani ne adda erreur saaha on erreur dogantuma hunde ko noon waya mon fof balɗe ɗiɗi jamma e ñalawma sabu kay kikiɗe sa nani jontande ko ɗum wona hay yomi yonte ga ñalawma mi yonte ga jamma ko ɗum woni jontande joni noon ko noon sari lelniri ko noon kadi aada lelniri aada ko noon lelniri mine hawa min kalani ɗum mine hawa komin dakkorin ɗo somin ari ɗo min koto makko tan yontandema ko hakkundam e hawa a faami saha omoni ɗum min dakkodiri min ala wala wa batta kam min warnanname ɗum ɗo de min mi haaldima guil pour e mbimam asmi ballum ɗiɗi ballam ɗiɗi asmi nan ne noddata ɗum de mbimam ko yahal ko laaɓi mbimam ko min e makko fof gofo balde min men natanma e ɗum annen a wira wawa yaro en kaldani ɗum de acca ɗum yero kani jarani rewɓe tan mi haalnaɓe holko l'islam wi eɓe gandi o kam hande wona haala diine walla fuurankagal haalante andi fof one kadi ko ɓiggel layne andi ɗum so neɗɗo waɗi ɗum sa jaɓani gorko wujji tan hayso felo hayso taɓande koyngal so wujji artat koye ɓesgu ɗum noon moƴƴani harte gila law moƴƴani koye waɗata gujjanɗe wujjude jontande aɗa foti faade ga kofa laaciro kofa tan leltoɗa hen moƴƴani aɗa foti faade ga eero yoni ko ga a woni ga ha eeruji ma gasi ga ko balɗe ɗiɗi tan eeruji ma gasi ga ko to hay saɗa waɗa wayata noon ni tan no dañirta haaju jahani sa waali toon sa arti wonto mbaynortoɗa wonto gartirta ɗum fof il faut mbaɗa ɗum e hakkille ma rewɓe ɓe kadi ɓe mballuma wadde ɗum e hakkille ma kamɓe kam kamɓe poti sembinde on banggue ni ɓe jiltuma on banggue par ce que ka kesso hen il faut mbaɗeɗa ɗum ɗo orienté so hay so wona keso baba min de haalam ene famni hen min reftu hen mi nana min kay mi haali jimmi ko ya reftu hen mi nana hiyan ko jiɗɗa min kay mi haali walla somi defani bottare reson lembe min ma en gardi ha kada huccita e mara jogo jamiragal wiide mboɗo resa lembe ha ana yejjitam walla wowam walla ko hollum ko gonduɗa koto yejjidde ko min tan e ma mayde tan sona mi maayi gadda goɗɗo koto hala yawni ni walla an jaaha mi adda goɗɗo wonoɗo e galle he lembel de arata ɗo ala min kay wallahi ɓoccitimi tan so tawi noon ko ɗum mbaɗɗa e hakkille ma he guetoɗa ittu ɗum e hakkille ma he walla mi waɗa posone mi ñammin ma maya pofta min wiyamo min daɗa walla mi oppa haalalla jamma ɗeɗɗuma e ɗaɗɗude ha ɓuuɓa tawa firtata hude andi kam min alata noon komi wadde mo wona andi ɗum ala wona hay ɗum jin min kay joni ƴeewen tan no mbaɗirɗen saabu e mbawa wonde ɗo ene en defani ɗum firti kay wadde so tawi a defani wadde mi yaha mi defa joni na ɗum tan wonno joni defuyo e defani haaju ma ala hen ka gorko jooɗo jonde gorko mam ƴewnu defirmi botta eyyi ko ɗum kay ɓuuri welde nande ɗum haaju ma ala hen no jaarum jeeri fof mami yaha gasi kay ko jiɗɗa fof kay hi kakkoɗo de haw o jaɓi defde de o gandi wonno lembel kam wona noon hi
ay darde min kay dal kala no mbaɗirɗon kala no mbaɗirɗon mbeɗa yaati ala ɗum ala no no yiɗir waɗiri fof yo waɗi o wi kanko somi wala yiyatama ko ala ɗum ala no waɗiri ɗum o ko wi kala nomin no mbaɗiri sariya wona waɗiri. kanko wi nomin mbaɗiri no fof ala ala no probléme ɗum ala no waɗiri kanko yiɗi ko histoire no sariya waɗi histoire wattata no waɗiri fof c'est bon histoire gasi no waɗiri fof c'est bon ala kañum ala no waɗiri walla waɗirani ala ɗum moƴƴani e makko moƴƴani e makko moƴƴani e ɓesgu moƴƴani hayno hunde nde ko balɗe tan balɗe ɗiɗi même heure uji hay hojom fotani dirtude an kay tisbar tan dokkeɗɗa tisbar sa juuli tisbar gasni sa welam takkusano juuloya to ko ɓuuri labde ko janngo a juuli tisbar kaɓɓa bagage ma so yiɗi huɓere nde wona wootere so yiɗi ɗi gona fof so yiɗi keddoɗa ko gonɗa to ɗum piidiro nani kalanɗa ko keddoɗa hen gasi heddo hen koy gasi ɗum woni haala ka haala ka gasi jarama baba timmi kadi o jaɓi o nani o faami o waɗi mbeɗen waɗa e ataye e nalani o noon gasi haala maayi noon ka gari kadi gasi wona faami de mi faamani eyi mi faami hol hen ko piɗɗa wadde ko aada o e sari o yamiri ko walla hol hen ko piɗɗa wadde mi wona haali eyi mi faami ma waɗir noon wona eyi haala maayi hay sa wama waɗir noon tan a faaki ɗon laaƴa moƴƴi ɗum woni ɓaran nattaɗo ni affaire uji ɗiɗo ri mbaɗata woni holdum min mboɗo mi waɗa programme am jiɗmi ko nanganna kam mi waɗa programme am aɗa woni ɗo aɗa wiya woy ne me le dérange pas ko ɗum woni holdum min mi wallatama e ɗum eɗen ɓeydo rondade funude ko mbima ko ɗum batten balɗe mon ko ɗiɗi balɗam ɗiɗi kono wiide mbeɗa woppuma tan keɓa ɗo jodɗa min mbeɗa waɗa ɗum min mbeɗa andi aduna o yarede ko mbeɗa andi diini ko allah haali ko mbeɗa andi ɗum ɗum kam mbeɗa woppumaja hen bakkat uji ɗi fof komin ronto tene mbeɗa andi kono noon wona ko min waɗata ko min rondoto an a rondani bakkar ko min rondoto bakkar nden ko min e ma fof honno min wonnodir min e ma an ko dañɗa hen wona min ari suudu ma ala min mi watta ɗum mi watta ɗum de wona ɗum jinnuɗa ɗum tagi softuɗa pour min gara ɗo henno kolko dogata kam ko dogata kam ko dogata kam komi sukuñum walla holko kes komi jinne walla komi seydani walla ko holko gonmi somi naata e sundu mboɗo wonma ko mettuma wona ko welma tan mbaɗantuma e joni noon pourquoi lesa aɗa duñami yomi yaa to duñanima jimmi andindema tan ga yaya toon ɗum kay moƴƴani aɗa waɓi ɗo tan joɗɗa kanko wona an addimo ɗum o sababul ma de o ummini e dukoreji makko ko ari ɗo ƴew ko mbatta ko ƴefrɗa hoore ma ɓuuri ko tumminɗa ko suusi ñanggal ha ɓuuri sa wamni tan tumminɗa cira ɗum mbeɗa wonde e ma hen ala ɗum min mi watta ɗum komi julɗo komi ɓi julɗo an kadi ka julɗo poɗɗa wadde kay ko yimɓe mbaɗata ko ƴeewa aduna o ko yahata en ko mbaɗa ɗum annen ko ɗum tan ma on ɗo allah waranaɗo pikkito elle pikkitaɗo ni maro ka pikkitaɗo bisimilla yaro bisimilla bisimilla ngabbu ngara joɗɗa ka i neɗɗo kay sare galle mum ala hen paddal salamu aleykum aleykum salam waɗa tampere aɗa selli mawɗum to woni galle jam ɓolo kay min hawa elam waɗi hawa mum toon omo e jaam wallahi mo namdoma kay waɗa tampere an kay arani galle amen ha joni guila nden ha joni min jeeyanima galle amen nde guillen yero komi tikkanɗom ko mbaɗi wonde a yiran gorko moɗo kellifaɗo en jooɗo ɗo mbadden aadi fina subaka goto tan firta aadi noga paata galle mo yero ɗum yooɗani min firtani aadi de ko babam firti aadi o ko babam waɗi noon de babam forti kañum forti tan forti hay to galle to kañum forti joɗɗe yomi joɗo toon kono min te min mboɗen de fewnitaki toon yero wallay allah ne seeɗi mi sa fewnita woni toon joni asmi ƴettan yontande mum hawa ƴetta yontande mum gonga ɗum noon a fewnitaki no gonɗa gande
aɗa ñaama ko welma aɗa haara galle ko galle ma suudu ma hay goto a feccata Hawwa yontande joni an waɗa feere garta ga haali gonga gummoɗa galle to suudu ma nene jooɗi galle ko galle man jiɗirɗa fof no mbaɗirta gartira Hawwa to hay goto dañata feccuɗa yontande hay goto wattama dérangement watta toon bamma ne heewi luu haali asmi ko puyɗo ko kangal anda hen seeɗa ni ko seeɗa ganduɗa hen ni seeɗa ganduɗa hen min o commencement o mi wino baba min mi watta yontende balɗe ɗiɗi Hawwa noon Hawwa elle babam ko liggiɗo Hawwa suusa bamma suusa asmi kala ko babam haali tan Hawwa wi ko ɗum woni lawol e mbaɗen noon min mi wino mi wonta walde suudu asimi Hawwa noon babam wi kam yo mi wata yontende ɗiɗi tan Hawwa wi eyyi saabu ko ɗum woni lawol so wona ɗum ɗon somi jibini ɓinguel barkinta mbimi Allah wondaka ɗum mbimomi Allah wondaka ɗum Allah wondaka so taw a wujji yontande wiya wujjani yontande ɗum Allah wondaka ɗum wondaka kay wondaka ɗum ƴewata ɗum yiyata ɗum voilà ko Hawwa saɗa wawi gummoɗa toon Hawwa ko ɓocconde min mi haalni Hawwa hami tampimi ɗonki joni noon ko an tan finata subaka goto kaɓa e mabɓe kamɓe foof kamnoɗa bamma kaɓa e asmi gollaɓe golle bonɗe tan mbaɗa ko welma e galle he désordre bonɗo sa waɗi ɗum so bamma fuɗɗima dugde tan garaga hoto addu wutti hoto addu marlaɗo addu haydara haali gonga noon min suudu ma waɗi hen marla waɗi hen comci sa woni ɗo balɗe ɗiɗi 3 jours o Hawwa tawete ɗo gaddiron bagage ma koppiyel simisel ha gasa ha laaɓa keɓa suudu joɗɗa ko mbatton toon haali gonga noon ko idée noon tawa mbaɗa ɗum e hakkille ma de wallahi ko hakkille min mboɗo yiɗma mboɗo horsinma mboɗo andi mboɗo yiɗma mboɗo horsinma ko Allah tan andi to pawmami ɗo no mbami horsinde Hawwa elam ni noon mbami horsindema bisimilla ma galle Allah galle ma yaram anani mi yiɗum e ma mi yi aɗa yiɗimi aɗa horsinite no gonnomi ɗo mboɗo ñamanno sauce uji makrunuji e mboɗo ñamanno kadi misli asmi waɗantama ɗum toon a heɓata te Hawwa suusa asmi suusa saggindi Hawwa yeɗo ñande Hawwa fof ne fooji ene gasi mi yurmimo ni ayi mbimi Hawwa mata ñamata toon o ñamata o yomo ñama haw haara ko ñamaleji bonde tan min ñamata galle amen meeɗa men ñamata ɗon ko weeli somi ñaami sauce taw ko inde ne waɗe ɗum ɗoji aha noon kadi yero wota wi kawma gella mi haaldema ɗum de ala aɗa andi kawma gella wiya tan kede ñamami e galle he ko secret ko jaltuɗa ɗo ko somi wi goto tan wiyata ko temedere ko secret somi haali tan wiyata komi fiyami ko secret yo won secret hakkude min e ma yero mbawa jaggude secret garnoɗo tan wayat comme komi garnoɗo tan salmindema tan mi salminima mi wooti joni somi yeehi ha jettumi toon tan mi adda boucla kamɓe fof tan kaɓa e mi habde asimi somi habde asimi so babam haali hen tan mi wulla hen ñamma ko ha safata mi waɗa feere Hawwa min doga min gara ɗo min mbasa addude bagage saaha fof mi yaha mi adda bool saaha fof mi yaha mi adda tufere saaha fof mi yaha mi adda ha leeso ngo ara yawno guil bama gella e tawdem ɗo kawma toma ɗo fof wiyata ko min wima wallahi merci beaucoup jarama salmini galle anani mi welti garta mbatta ga hakkille ma no fewi ga ko galle ma yerama nani hay salmini wayri yeede gay wayri yeede wayride wayri yeede gay yeyata toon tona heɓata toon kalis mboɗo andi bamma bamma jaɓata dépasse o kadi babam jogi te ɗo wallahi haali mbimami ko tan galle Allah galle ma goggo ko mbiɗa ko ɗum mbaɗatmi noon mbatta so ɗum de heɓata jaam so comme mayɗo elle koye jaygue ayana fof fooji a ɓooli rati wonde foojimi bawli hay lorde mi lorata ko no feewi fof sababude bamma sohat somo jogoma lime kadi jingantu babam a salota wasan nande bamma guella so haali tan a wiyani eyi jingantu babam leƴƴa goppa hawya mbaɗa ko jiɗɗa wadde ko min sinno jaɓi ko kalantomami ko gilɓoyi ɗum ɗo fof dañata tampere kono han somi haale jaɓata mi jaɓino ko baba forsi kam e baba gella ari kadi noddi kam e rukkuyel makko omo waajomi l'islam wi ni e galle bamma anda galle bamma ɓuuri galleji jannande a joodat galle bamma nan kanko elle o yiida Hawwa o jibini Hawwa kono yiida Hawwa an yiide Hawwa sawa toppirɗa debbo ma e sana yiɗon ha oppani toon Hawwa fooƴan o gaso ɓowlo wi kurum yiida Hawwa hay ɓinguel kiso ronko dañde hay ɓinguel donkon dañde ya mbatta hakkilo kalamami ko goto tinde hay goto tinda yo ma e reedu ma de ko secret eyyi yo ma e reedu ma yaram salmini Hawwa